de TV. Hirdjinde TV. En gatat e fouta kumba yummen. E der odo saha eden gandi chadele mawde nana ton to fouta kono non chadele de ede tawe ton to bogere ha namarel. Bogere ha namarel non ko chumu mawgu woni ton go gandanda hore ma chumu ngu woni 70 km woni 70 km chumu ngu sumiton chumu ngu non tugiran ko gile midi ha 22h chumu tuguran ko gile midi ha 22h dañi hen non maybe yimbe joyo mayi hen e der gudon chumu kono ko mayi hen bey e bali e jawdi hay goto andani foti te kadi woni be barmube hen wonbe gandanda hore ma mayi ko domka wonbe gandanda hore ma kadi aussi ngani wonbe gandanda hore ma chumu ngu memiidu men ha juudu men orti e ndoro don tuma tagal na support pompio arinde nyalli tan ko rusde yimbe e ko kepden e information gaji so tayino nen ngati holto chumu ngu wadi ko region de saint louis département de podor commune mo dumgalaw ko ton tigrigi wuro bogere e namarel ngoni ko hakuna commune aji didi kono non bandirabe chumuji di ene kewi e der nokkuji men lora en lorla en lorla kadi jawdi men bonna ngaluji men dum ene heewi dum non aussi en badat lancer appel président de la république gouvernement o et surtout aussi mo gandanda hore ma ko kanyum woni kufko aynabe be e ndar o don fannu yobe mbatt fere be jiccito futankobe be wala wa mbatt fere be jiccito fulbe be ne tawno en bawa so tawi hirgeju tuuma en jette fawete koy do men en bawa kala biido makisal go bien dum sappo en bawa kala ne election aji gonti wona jing jing tere en ro dum tuma enen kala keden a côté en bawa kala ne president jofa net yidi jofa dum yidi wiide dum hunde itat fof faw dum tigrige fulbe dum don fof en muñi kono non so tawi ha joni moƴere ari en ciftortake e ndar won don fannu hey wadede koy bangeju goddi wala hey wadede koy nokku jamme der nokku ju goddi bandirabe cierno ga habira ke taw gaddu harama e te neddo so tawi wonani may nangi wona do buburi neddo so tawi de siftor ma siftor dum neddo so tawi ne jaggan ma jungo jangatu dum jungo neddo so tawi wonde reeni dimago ngo gandanda hore ma woni ngo fini tawi ngo andi wonde tigrigi ko wiete neddo ko bandum ko dum ko hunde ne gandar ma ne kutorta den aussi ne jarten moddi ko so tawi an nene ada jogi kedde pour wawde wallude dum miijuda wonde walli ma ko ma gite ma ngojja tan ne ngartay wona no woni aduna aduna ko ballondiral woni hen kono non toujours enen kala garbo en gittat haaju men e hammu men fof gitten pawen dum da hen yettenen dum haaju e hammu mum tonten dum towa so tawi jodi mo yidi joda do tan siftorta en siftorta ko wodbe wodanta ko wodbe ko foti gollede e der senegal ko wona tan e der capitale dakar kadi so tawi wonde president de la republique macky sall en wiyode bingel moro hewani morade nyane julde enen kam juldeji kewdi benni do hen en moraki hay cagal julde dañani fartenga wode morade toujours eden ngoya chadele ndiyam toujours eden ngoya chadele safara toujours eden ngoya chadele de gandanda hore ma vraiment dum do kam ko hunde de gandanda hore ma fonnonde nyawdede ko adi hande sabu adande chum won gut gilemiti nyifoya 22h ça veut dire que sapeur pompier padaki wadani fodde de foti wadde hende ha timma dum wadi non kala ko neddo wadeni nokku kala ko neddo wadeni nokku security o so tawi ala don tan hay hunde ala don ne tawno kala ko pewndo ado way bonnede en tout moment te aussi sa pour pompier wonde e der nokku ko security je parce que security wona tan be gandanda warma woni policier ji gendarme be wala ainsi de suite donc so tawi hono dido chumuji di natani e der fouta eden gandi hakkere wona ni wodata ko beydoto te kadi aussi ngaluji kewdi eden bawi dum pertude e der on fannu hakere be dorte ngaluji kewdi eden bawi pertume e der on fannu dum wadi non toujours
yo lamu ngu yeccito fulbe be yo lamu ngu andu wonde so tawi jodiima e jappere de alla ne wela kono fulbe aussi ene tawa dum ko gedal je ne suis pas d'accord ko wonde so tawi neddo biddo pullo haali kasi wiye wonde yo de te ko kasara ko ko hunde fande kasata te won kaso be jamma e nyalawma subaka e kikide te ko ko kasara ko ko dum addantu dumen wadanede ko jidi ko kono ene de deji tan kala ko fawa e do men en mo kala ko ari na moji biade ni fof wi wonde aha buji ko bande farani wiide wala farani nginje wala farani ha joni namdade bandirabe sa namdaaki ko podda namdade wotbe namdo ko poti namdade totte ko poti totede totte kadi ko ponoda totede c'est très important batena nakilaji men moji wadde non hono dido chumuji yo lamu ngo wotto en hakkille mum te kadi kala e jeme der nokku support pompier no foti badade don sobe noddama vite fait be bawa arde kono so dum do eden gandi so tawi support pompier arino haysino sey ena wada jaayya ena wawno waza yettade do hen kono non ko wiya wonde yimbe njoyo mayi hen yimbe barmi hen hala ko non jawti vraiment ene musi ene hamni ene yurmini ne tawno chumu so tawi sumi le 1 ma bon le 2 aussi nguraka do jawdi ndi fonno durde e ndoro dum gasata hala ba cerne tawno ko karawal wonti mon jido image uji di dum ko gedal voilà su dum benni ha joni ko tonde kedro den en ngarat e wuro wietego bonji wuro wietego bonji bonji woni koy région de Matam département de Canel arrondissement mo horka jere kono non koy commune mo boki lanji hen bonji woni bonji woni koy frontière hakunde Tamba e Matam kono bangé frontière do ni ko don be gaso re bulli ngam yidde hebde ndiyam bonji boyi woyde bodji pour yidde hebde ndiyam fouta hande nguleki wonki toni ne way fakide ene way musde e mboyo won goton go o do mboyi gondo ton en ro non tuma so tawi neddo wasi hen ndiyam firti wonde koy neddo firti wonde joomum woni koy hakere dum il faut yimbe ganda dum don ki do nguleki sa ala ndiyam amayat bonji non ko ko boyi woyde bodji ndiyam enji fodde dum e kitale non do bonji nabe nana ngoya wonde ngala ndiyam ko ma ngasa bulli ne njara hen hande Senegal won do garata e der nokkuji sa wi wonde e der Senegal won yarobe e der bulli mbien mako wona gonga kono ko gonga labbe cer bonjinaabe koy bulli jarata bonjinaabe su yidi hebde ndiyam majjam ko ma yetta sarasa e ma yetta sarataaji wala urooji ndoga kilometre uji ne bawo hebde ndiyam do jari so tawi ndongo wodi ni ko den buri saborde den kam rewbe be jahatan worde ngasiri ha kepto ndiyam ndiyam nan ko labal ala hen so tawi non ala e ndungu e ndoro do saha ko henon mi ngoni ma worbe be yetta pikkuji e peluuji ne bawo hebde ndiyam joni non wiye wonde yimbe kalata joni wonde yimbe biya mbata erango e president de la republique au gouvernement ne bunji ko inder Senegal jea bunji nabe ko inder Senegal jea ko dum tagi non alay sago kambe e koy mabbe be keba fodde mabbe ha timma bandirabe neddo so tawi ala ko yari ala ko nyami est ce ma hal hala courant wala est ce ma hal hala tigri djem godro nden ngojata ko hori mun tawno redu redu ndu ala hay batte jom wawata darade boy kono sak maroma ala hay batte darata ko faut qu'on se dise la vérité dum wadi non lamungu il faut be kalde lamungu il faut be ndaro pour wallude bonjinaabe de kibirte ndiyam plus vite possible ne tawno ala ko buri yurminade ala ko buri hersinade ala ko buri hamnade wiye wonde aha fulbe so tawi tigrigi so tawi president hala maron ko fulbe jofre ko fulbe jatre taw non fulbe ha joni njiani koy men e der odo gouvernement c'est pas normal faut qu'on se dise la vérité dum no yurmini njia debbo womba bid regina bingel rondo pan ene yara koyde ndiyam tulmudam ene simtay mum e ndoro don tuma ara yetto kadi rutto
dum wadi non so tawi ayi rewbe wonbe ton be ndoro don tuma njita ko yurmade jomum ne tawno holne neddo yarata ko futina fodde kilometre uji ne yahane jiw ya ndiyam so yettima ma asa yoga ndiyam ha heewo ndoro don tuma ruto wi wonde yo jogo temojjo wi wonde yo wur murna beldam warata gasde wonde dum wadi non bunjinaabe ko tampere mawnde woni ton laamu ngu non yo batten hakkilaji mabbe yo be mbaden be forosuji plus vite possible kalisaaji nana bada pasare jamma e nyalawma e ndoro don tuma e wo beene ndoke millionaji beene ndoke milliarduji e sa fami beene balle dedo ala fof de kalisaaji natirta donc nak dans ce cas so tawi ha joni joomme beene keba yo be pam wonde dedo boyi woyti bojji di ngandanda horema ha joni I chojani ngam yidde hebde ndiyam en donki so tawi neddo ala ndiyam bandirabe neddo wi ako yo may so tawi neddo hada ma ndiyam hada ko ngura ne tawno en gandi yimbe be nguri ko ndiyam ada wawi yarde tawa nyamani kono kala na nyamda hakilema arada njaram dum ko gedal wadono ndiyam ko kanyum woni ade ala fof do jera neddo na yara ndiyam neddo na yara ndiyam neddo na yara ndiyam yaha hopital wala faawnga e ndoro dum wiye wonde an haka burtu do ndiyam no ka manku do ndiyam tan wiyete donc non il fallait ko gouvernement waten hakkile mum plus vite possible be mbade fere be mahana bonjina be forosuji ne tawno ene karojini hen ndoro do saha dum non bandirabe musibbe ko dum wonno ha joni yewtere men yo bandirabe mbatten hakkilaji kadi be bawa darade darnde tinde mel hujjaji mabbe ne jolte ne tawno fodde rokkerake tetre te tetra fodde so wana gandudo fodde wara fodde den fotiri fodde ne hatim dum non siki ala hande non borni en o flow advice wala ko kanko rewido hen borade mormaje tu t-shirt o flow advice ko kanyum borni en machallah ay wa kala choklulo tisraji di sanno ay jokkudirde men den ro don tuma ina gasa heba tisraji te ko jeune entrepreneur dum non foti wallede ne hanir ni hen dum non hedno ton to karalleje to ko morjouf woni ga hen tigirigi e halir ne ko gido mo seyl moddi jeddu arno halti demon gonwole e golwole ne tawno ko non widere de sifori ha gongol kongol wonta gongol e lawol gongol ene nyaago badjire bawdum rosaro dum bongol kono non woto jejjire wadde awone badon like kadi badon partager daccionen commentaire ju mon ne tawno dole li ngoko diam kono min dolam ko onon ne tawno fulbe bi ko dental poli je yidango te kala ko yana ko lantake kala ko rendi ko le herse itene gedal tigi on jaraw Titan de TV Titan de TV.